assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heewiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama ko dañde tigui weltare huccide mon namin goy wadde e kala saaha e actu people ɗo e Piindi TV woni caméra o ko Djiby Dieng ene jeeya hande kamin gaddi mon people aji men hono noon Papito Kara kañum tigui noon hollita wonde o ruttima e joomi ko e sanga noon ne waɗano ko nako woni immigration clandestine mamin gartan mon hen e hol gondo Papito Kouthia woni Samba Sène alias Kouthia noon kañum tigui noon yalti e silence makko juɗɗo caggal nde o riwa to gandata woni to TFM halluji nana hakkude noon ɓe ganduɗa noon woni Aby Ndour e o ganduɗa woni Viviane Chidid Ndour famille Ndour o saaha noon halluji partout photoji mabɓe takkete partout e réseaux sociaux ji min garta mon e holko saabi ɗum tigi Djiby Dieng papi o mo ganduɗa woni Pape Ibrahima Gueye alias Papito Kara kañum tigui noon hollita o ko duttide e joomi ko e sangane waɗano ko ndako woni immigration clandestine wonande ɓe ganduɗa noon peut être jejjiti o mo ganduɗa woni Papito Kara konko tigui noon nanguenoɗo e alhaali ko ganduɗa ko woni détournement des journaux ɗi waɗano e sangde ganduɗa omo tottitono information tigui haw noon dumbeno o yalti ko ganduɗa ko woni caggal enen mbawi wiide maggalo kanko tigui noon hollita wonde o ruttima e joomi kono ko information mo ganduɗa laaɓano e hoore e haqqillaji yimɓe saabino ni tigui famille makko yaltino no waɗino démentir oɗo information kono ene wayno on information woodi tigui saabu ko mawni ko inititorɗo Daouda Gueye kañum tigui holliti wonde noon kamɓe ni ɓe cikkano ɗum no woodi saabu ɓe pintan ɓe jiiɗum e ko ganduɗa ko woni e réseaux sociaux ɗi kala ne wiye Papito ko rutti e joomi ko ha saabino mbaɗi démentir oɗon information kono on information no woodi saabu noon ne Papito yahata to ganduɗa to woni to Espagne ɓe tinani peut être ko surprise tigui o yinno wadde ɗum e noon neɓe jooɗi ko juuti ɓe jiyanima ko nen tigui noon ɓe noddi e téléphone makko ɓe keeɓi noon ko ganduɗa ko woni frère makko goto holti wonde noon ɓe jettima e dow jaam e wiide noon mawni ko mawnum Papito hono noon Daouda wonde noon dognoɗo ɗo laanaka ko ɓinguel ko ɓi bamma ɓe neɓe noddimo nde ɓe namdimo nden tigui noon o tentini wonde noon noon Papito Kara noon ruttima e joomi ko noon kono noon wona ɓe jooli ko tigui noon ko ganduɗa ko ɓe jeehi haɓe jettima to ganduɗa woni Espagne kono noon ko ɓuuɓol nanguinoɓe ko ɓuuɓol tampini ɓe ha noon saabi noon ko ganduɗa ko woni fittanuɓe heddi hen e wiide noon noon mawnum Papito wonde noon wona tan Papito kono Papito e yimɓe nayo woɗɓe ɗum noon so tawi noon laaɓano e haqqillaji yimɓe ne wayno ɗum laaɓi wonde noon Papito ruttima e joomi ko dendagal noon personnel Piindi TV e bandiraɓe foof no mbaɗi duwaw fewde e famille makko tigui sen jokki people o noon ko omo ganduɗa woni Samba Sène alias Kouthia comédien teskaɗo no fewi e nder leydi Sénégal caggal noon silence makko juɗɗo mo ganduɗa yimɓe nananimo e ko heewi caggal koko riwa to ganduɗa to woni to TFM e émission noon confrontation to ganduɗa to woni to 2STV konko Samba Sène Kouthia addi hen des éclaircissements e wiidemo ko noon TFM koko riwrimo sans droit saabu noon kaɓe mbaɗi ko ala he nokku taɓe pawi ɗum ɓe mbi tan koko ganduɗa ko woni noon ɓe noon ko ganduɗa ko woni ko diwaɗo taw noon ko audioji e message uji ɗi ganduɗa ɓe mbi ko konko tigui waɗi ɗum fewde noon e collégue aji makko taw noon ko audioji kantoriɗi saabi o riwa e wiidemo ko Allah noon hay goto preuve meɓe dañi ɗiɗon audioji haaɓe noon eɓe diwremo hen e wiidemo noon so tawi audio ɗiɗon no woɗi ni wona ni foti yarde saabu ɗum jiiɗani haydara e banggal golle makko so tawi noon mo tooñi o no wawi wadde plainte no wot plainte ɓe jaaha e lawol kono noon ɗum ala haydara ko fewdiri e golle makko saabu noon o waɗi ko ganduɗa ko woni 19 ans de service konko Samba Sène Kouthia e wiidemo ko noon ko CDI holko saabi tan TFM ne riwimo walla groupe Futurs Médias ne riwimo sans droit
te non ala he nokku tebe non powi odon justification te kadi kalis makko nane mabbe ha joni be njobani mo dum e wiide non accidibe e jomiraado dum non wadi mo poussé ni ha o woyi ko Samba Sine kucca dañde non bernde musde sabu non e wiide 19 ans mo dum to groupe Futur Media ala ko wadani ton e kalis sabu non omo liggo to bangal télé e radio te kadi omo adda ton kalis kewdo e sponsor be pino suba tan be diwo monte non ala he nokku tabi pawi dum tabi totani mako droit ji mako timmudi ene way non dum non pusi mo woyi no fewi ha dum non woni ni ko ganda ko woni mettre ni e won hen e internet uji e dow dum non information de bin kibini holita mo non konko Samba Sine kucca non wonde o hebini liggey to gandata won te témoin FM gasniren people men famille Ndour o saha non nana non e halaluji non to gandata to woni partout non e réseaux sociaux ji di yiyete ko photo Abindour e Viviane Ndour e non bibe mabbe na kolda sababu non audio ji ganda actuellement nana wada circuler partout no holita tigi non Abindour o saha ko nati harande no fewi ala ko addi dum non so wana non non vidéo mo Abindour wadanno jom suudu Bouba Ndour so wiidemo noon happy birthday e dow ɗum no mantimo noon yimɓeɓe jiiri o mantimo ko noon mallore fewde o mo ganduɗa noon woni Viviane Chidid saabi o hewɓe ne mbaɗa hen vidéo kono e dow ɗum noon kono haala ka dartaki haaluji ɗi ne jokka ne wiye noon ƴeykirade foti tan ko hadde e place ƴeykira kono fotani yaade ne malla hana yetto e mo ganduɗa peut être frère ma resinoma ha série resti goɗɗo ala noon malla mo ɗum noon addi noon haaluji noon jokki ha yiyama noon ɗi o jooɗi ganduɗa o mo ganduɗa woni Adamo e Abindour no haala hen Abindour no holto wonde ruttita ko caggal so tawi ɓe duttitaki caggal ne tawno noon yimɓe walla Sénégal naaɓe gandi tan ko joftiɗo kono ɓe ganda toñƴo e dow ɗum noon mo holto wonde noon so ɓi ko yaltina haala won ko addi ɗum saabu noon won ko dillinimo saabu noon e ɓe ko ganduɗa ko woni message uji aɓe keɓa ɗum e kala saaha ummorade noon e ɓen ɓe añi innude inde mabɓe kono yimɓe joopi noon ko Viviane e ɓinguel makko e wiide noon kaɓe kaali ko haɓe mbimaɓe naw gueɗe ɗe to ganduɗa to woni to Adamo wiide konko noon mo adaɓe to Adamo te kala to ɓe dari ɓe jaltini goho mo jaro o yaltina noon ko heewi toon e wiide noon konko ala haydara ko hulata walla ko ruttoto caggal saabi hewɓe ne mbiye est ce que ɗum ne hani hakkude noon ɓeɓe ganduɗa noon woni Abindour e Viviane Chidid mo ganduɗa noon ko noon frère Abindour tigui resnomo hono Bouba Ndour est ce que ɗum ne hani hakkude mabɓe ne tawno sukaɓe nana e hakkude mabɓe noon ko wona sukaɓe tokosoɓe kono kadi ko mawɓe tigui te l'histoire endera ɗum noon noon internet uji foof no hollita hen ko ganduɗa ko woni yende mabɓe eno ɗum fo wadi noon ko ɗum woni hande tawi tolni e haalaluji ɗi ɗum wonno kami tonggonnoma noon e people aji men hande min tottamo rendez-vous ko ɓoyata so wiiɗi jomiraɗo kala ko ngakki haala ka en ñaguimo yafuya jaam funnague hirnague rewo e worgo wonno e caméra o ko Djiby Dieng ɗo ko ɓoyata inchallah actu people bonne fin de soirée merci beaucoup on jarama